أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. جاومراو تشني دوي وإذ أخذ الله ميثاق النبيين إلى آخر الآية. جاء الله سنو الكوال النبوين إن بولوي نو كينيا تون شفتوري الكوال من دومه ديدي كونغو دي مفسرون إن كمبولوي ها إن جوتي نووي لما آتيتكم من كتاب جاومراو هولي بيبي آدما o holli annabo en o hokki ɓe deftere be hikma kanjum woni faamugo diina. Ko wiyete hikma ha lunga arabiya hunde fu a resa nde ha nde resete, kala kuje fu ɗo mari deedey no haani wona. To luuti noon ni hikma wala. Woodi goɗɗo mo ɓe mbiyata perɗo, ɓe mbiya musaqqaf be lunga arabiya. Goɗɗo ɗo o perɗo musaqqaf. Mo woni musaqqaf ɗo hunde pat deedey no haani wona on o resirta ɗum. To hunde man nde laarani diina ma o luutintande deedey no Allah umriri nde, e bo o yahata o nasta ha ko Allah haɗi. To banni o woni ka o feri, kanko on woni perɗo. Amma perɗo ɗo na mo wanci duniyaaru, o dilli o andi gure kaza lesɗe kaza na, kanko woni perɗo. Perɗo kam mo feri andi diina mum, woka ewnu mo perɗo wayno feri o andi diina maako deedey no o hutinirta ko ɗume fuu, e bo o yahata o nasta ha gedde. Ngam goɗɗo julɗo ɗum aslan ko islama tefiri mo, se o laata oɗon nuɗɗini Allah deedey keerol imanako. En andi arkanul iman, en andi ɗi. To se o nuɗɗina Allah keerol nuɗɗinki, o laato bo oɗon mari conorgal be jawmirawo, oɗo inna Allah tum o waɗan zikri. Zikri ɗo ko aɗo yaha dow laawol a waɗan. Nden annabijo holli en ha sunna bo kala hunde nde a waɗata pat zikri maare ɗon. To a tokki ɗo ni a tawanan ka aɗo inna Allah tum, a nangan zikri nangarɗam ɗon, a nastan ɓaawo suudu zikri nastugo ɓaawo suudu ɗon, a wurtoto zikri wurtaago ɗon, a yahan juulurde zikri yahugo juulurde ɗon, a nastan juulurde man zikri nastugo juulurde ɗon, a wurtoto zikri wurtaago ɗon, a juulan julde nde pande zikri, a ɓornoto limse ma zikri ɓornaago limse ɗon, a ɗaanoto zikri ɗaanaago ɗon, a diwtori a fini zikri diwtorɗo mo fini bo ɗon. Irin banni a tawa an ka tuma ɗon nder dewal ta aɗo tokki zikriji ɗo. Sey goɗɗo tefa anda on, to a anda ni tefu a anda. A ñaaman zikri yaake ñaamugo ɗon, a yaran zikri yaake yargo ɗon. Kala hunde pat be zikri maare. A yi goɗɗo masbiɗinaaɗo, masibo memi mo, zikri man ɗon. Kala hunde pat be zikri mum. To ɓi adamajo julɗo o heɓi o sonotiri be Allah ha laawol zikri ɗo, nden bo o wakkili ha dow mum, nden zikri bo pat ko yotti alqur'an wala ha nder zikri. Ko wiyete zikri pat alqur'an ɗo bana maare wala. Julde fu ɗo wi'e zikri. Goɗɗo to o laatake oɗon lismi alqur'an ɗo o waɗi ɗum kanjum on woni zikri maako, o handitake wakkere man ɗon ha maako, wakkere man bo ɗon ha Allah. Alqur'anu seetoto goɗɗo ñalawmaare darngal, sakko to o naafirande jemma, kanjum ɓuri naafirgo nde ɓuran jooɗaago jannga nde nonnon.
goɗɗo muminijo o laatoto oɗo wakkili ha Allah ko won wakkilaago ɗo oɗo hooli Allah amma o waɗan sababu wakkilaago ɗo na goɗɗo tukto ha Allah tan jooɗo noon wiya to Allah muuyi o heɓana o heɓan na kanjum won wakkilaago wakkilaago kam kuuje ɗo pat Allah ceniiɗo ɗo waɗi ɗume pat be sababu mum to a waɗi sababu ni a heɓa ni to sababuji man ɗo sey a waɗaɗi nden a lutta wakkilaago goɗɗo wino annabijo sallllahu alayhi wa sallam mba'antewa am ɗo kam mi wakkilo ha Allah mi yoftangana to mi wakkili ha Allah to Allah muyay hunde mema ngana mematanga ɓe gujjatanga nden annabijo wimo kaay haɓɓunga won a wakkilo ha ɗo worko famnata en a sey hunde pat se a waɗa sababu kam haɓɓunga on nden a wakkilo to a haɓɓinga ɓaawo man wakkila kadi a hooti be motoma ha saare a accinga ha daldal saare tan a nasti a maɓɓi a naɗaani a wi a wakkili ha Allah ɗo na ɗum tawakkul na ɗo wiyete tawakkul wakkilaago kam a tefa suudu a nastinanga a maɓɓa a kublanga to a wakkila ha Allah kadi a anda an ka a waɗi deydey keerol baawɗe ma amma be a waɗi banniman ɗo fuu a anda to jawmirawo muuyi ɓe gujjanga ka ɓe gujjan to aɗo wakkili ha Allah aɗo hooli deydey ko Allah hoddiri waɗa fuu waɗat ko Allah hoddiray waɗa bo waɗata sababuji ka sey a jogito ɗum a wara a wasa ngaska man bo a wasataka dabbude sey to iyende toɓi nden a wadda gabbe a waata ngaska goo a ira to an ka wakkili ha Allah kadi ko lutti ka ha Allah funnugo gabbe man ha wurto ɗo to kana ɗum bawɗe ma amma a waalo ha saare ma a wiya seeto waɗi an ka wakkili ha Allah nda buhure awdi ma ɗo naaɗo nde yaha nde aawa hoore maare ɗo ka waɗata sey sababu kam ko moyjo sey o waɗa goɗɗo laatiɗo julɗo be goonga gonɗuɗo ha imanaku mum ha juldamku mum o laatoto o finta ɓerndeejo basira maako ɗo maɓɓiti oɗo taskito gawkini ɗum takle Allah ɗo kayiɗiniɗe gawkiniɗe masin o anda jawmirawo on yarata fi duniyaaru ɗo kanko on wancinta ndu dedey ko ndu wancata ɗo o yi'a bawɗe batte bawɗe Allah ha nder duniyaaru ndu ko laara naange ɗo fuɗa yaha muta lewru fuɗɗira peetel ni ɗo yaha ha jaygol mum warda palloro fuɗɗita nakkisaago fayin ɗo usto ha majja o tijjo asama jemma ɗo o laara koode ɗe Allah cendo wi inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab andu ha tagugo asaman jiɗi be leddi be luurugo jemma be ñalawma naange waɗa ler kaza jemma bo wara jokka ɗum ɗo dilla ɗo sakiti ɓaawo be ñalawma ɗo kanjum ɗo ɗum ayaje kanditoje ha bawɗe Allah amma sey ha jam en hakkilo mo wala hakkilo kam o fini o tawi ɗum banni tan o yi'a ɗum nonnon man ɗum ɗabi'a on waɗi ɗum amma nano goɗɗo marɗo hakkilo kam o laaran ɗum o taskito o anda fakat jawmirawo mo tagi ɗum ɗon kañum on waɗi ɗum banniɗo jam en hakkiloji ɓe Allah wi ɗo kamɓe on alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'uda kamɓe ka ɓe laatoto ɓe ɗo inna Allah ɓe ɗon dari ɓe ɗon jooɗi ɓe ɗon mbaali wa ala junubihim ɓe ɗo inna Allah daiman goɗɗo muminijo sendirta be zikri e bo wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard ɓe ɗon numa ha taggo asamanji be leddi ɗo bawɗe Allah ha majum ɓe mbiya rabbana ma halagta hada batila jawmirawo amin a tagay ɗum ɗo mere
subhanaka sennukima faqina adaban nar reenu min yangada yiite goɗɗo julɗo laatoto o ɗowtaniiɗo umroje jawmiiko wala kaye fiyaake feere a yiyan goɗɗo julɗo o woofan o selan laawol amma na o lortoto law to o julɗo be goonga kam to o woofi ɗo o lortoto law o warta haa dow laawol o ɗowtano Allah o yankinano Allah o umrito umroje Allah o haɗi to kaale Allah wi'a woofata sam kam sey to nelaaɗo annabojo to annabojo kam o laatoto o deenaaɗo amma goɗɗo nonnoon kam yaake feere foti o woofa e modibbo amin wi'anno to a yiɗi a wonda be goɗɗo mo luutata to ka sey malaikajo o wi'a to ɗo bo wattako o wi'a nden kam to ni be ɓi adama on a yeeɗiɗitta dow leddi ɗo kam fakat toñande kam o toñete to kadi sey a muña on sey a muña malaika en on woni ɓe luutata kamɓe bo a yeeɗiɗitta be maɓɓe jinsi mon feere feere to annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi la yuminu ahadukum hatta yakuna hawahu muttabi'an lima ji'tu bih hadise wonngol imam nawawi wurtini o wi gooto mon fuu nuɗɗinta sey to giɗaade maako laati ɗo tokki komi waddi sey to ɗo yaadi be diina ɗo on woni ɓi adamajo mari imanaako Allah cendoyi fala wa rabbika la yuminuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima a suratu nisa Allah wiyo mi hunori inde jawmirawo ɓe nuɗɗinta sey to ɓe kiitinima haa hunde haa ko ukki hakkunde maɓɓe ɗo ɓe kiitinima a hiiti ɓe jaɓi ɓe calaki ɗum annabijo on wi min jaɓi sey to yotti banni on woni kadi ɓe nuɗɗini ko annabijo wi fuu ɓe jaɓi to islama ɗo ɗum ɗowtango Allah ɗowtol laatingol joftingol haa umroje Allah be nelaaɗo Allah fuu ɗowtango ɓe bo ɗowtol laatingol timmungol ɓi adamajo to o ɗowtanta ko Allah e bo o nangtata ko ukkaago haa gedde ɗo kam imanaku maako timmay islamaku maako tabitay fuu ɗo nakkisi nden kam goɗɗo julɗo ɗum kam a yiyatamo oɗo seli laawol Allah illa be boofol seeto be boofol ɓi adamajo ko mojo o anda oɗo mari mas'uliya oɗo mari responsabilité ha dow nafsu maako e himɓe saare maako ɓe o halfi rewɓe maako ɓikkoye maako sukaaɓe maako ɓe pat maɓɓe o gaynaako maɓɓe o ƴamtete habar maɓɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kala gooto mon fuu ɗo dura e kala gooto mon fuu ƴamtete ko durata hadithun muttafaqun aley saare ma ɗo limu himɓe noyi woni toon ɓe pat maɓɓe a ƴamtete ɓe Allah ceniiɗo ƴamtete ɓe janngi ɓe anndi fardu ayni maɓɓe na ɓe ɗon ndewa Allah na ko aɗo yiya ɓe ɗon gedda mo aɗo yofti ɓe ɓikkoyji maaɗo noyi a jogori ɓe anndu rewɓe ma ɗo ɗo mari haqqe mum haa dow ma aɗo waɗa haqqe man na ɓikkoyji maaɗo ɓe ɗon mari haqqe haa dow ma ɓingel sey a janngina ngel a holla ngel diina a holla ngel duya no ngel faggitorto halal maagel nden a janngina ngel a te'ana ngel ko a teyna ngel a holla ngel sana'a to ngel gorgel to aɗo habda ɗo haa noy haa heɓa hisa ñannde darngal yawma yafirru lmar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani
kanjum waɗi a watta banni. To responsabilité ɗo kala goɗɗo julɗo pat oɗo mata ɗum ha dow hoore maako ha dedei himɓe ɓe o ardani, ko ɓe o ardani ha saare maako ko ha wuro maako ko ha lesdi maako, o responsable ha dow maako. wala goɗɗo mo sabbititto o acca responsabilité maako o waɗata ɗum sina to nakkasuye ɗon ha imanaku maako. To imanaku maako ɗon nakkisi kam o eftan responsabilité o manga amma o hutinirtanga o yeebonga. amma goɗɗo o mari imanaku ka pat responsabilité ɗum o hoosi pat o jogorto ɗum no ɗum woni. ɓe dokkima babal ɓe mbima jooɗa ha bureau ɗo a huwana peuple a responsable. donc dede ko haqqeji peuple man ko warata a huwana ɗum ɗo pat ɗum ɗon dow ma, ɗum responsabilité ma. a te'i rewɓe a dañi ɓikkoy a hebbini saare, ɗum responsabilité ma. haala diina maɓɓe, haala nguure maɓɓe, haala jonde jam maɓɓe, ɗum pat ɗum ɗon dow ma. to kadi ko moyjo o anda o laatake o ardiɗo ha fattude ɓe koosi nayi on ɓe dokkima nda ɗo duru a gaynaako, ɗum pat a yamtete ɗum. nonnoon goɗɗo maɓɓiti boutique hokkima sippanam, ɗum pat a ƴamtete ɗum. ta laaru ɗum ɗo saalo nonnoon, a waɗa dedei no a yiɗi. kay a ƴamtete ngam a gaynaako, gaynaako bo ƴamtete ko durata. goɗɗo laatiɗo juulɗo haqqan oɗo maata ha nder ɓernde maako, kanko ɗo oɗo nuɗɗini hoddirore Allah, oɗo maata banni. ko moyjo on imanako mum ɗo timmi o matan oɗo nuɗɗini hoddirore Allah, e bo o andan fakat o wawata faddugo hoddirore ɗo. ɓiɓɓe adama be ginni pat kawtan, to Allah hoddiri hunde ha dow ma ha ɓe paddande ta nde tawe ɓe mbawata. nonno to Allah hokkima khayru bo, to Allah hoddiri a heɓan khayru ɗo, ɓiɓɓe adama be ginni ɗo pat kawtan ɓe mbawata hadgo, ɓe mbawata hadgo. gerda ɓi adama ha hoddirore Allah ɗum ɗo hokka mo mbar jaari ɗuundi masin. e bo Allah ceniɗo ɗo winda mo nder mumini en ɗo wutiɓe tiniɓe, to ni laati o nuɗɗini hoddirore ɗo. nuɗɗingo hoddirore ɗo nde khayru be nde sharru fu ɗi adama se nuɗɗina, ngam goɗɗo muminijo fiimako pat ɗum khayru. annabiyo sallllahu alayhi wa sallam o wi ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khayr in asabathu sarra'u shakara fakana khayra llah wa in asabathu darra'u sabara fakana khayra llah rawahu lbukhari. o wi e kaye fi ha yaake goɗɗo muminijo kanko ka yaakeji maako pat ɗum khayru. masibo heɓi mo ma ɗum khayru, moƴƴere won Allah hokki mo ma ɗum khayru, bani muminijo ka wayi. to no won noon to ni hoyende on Allah ceniɗo hokkimo moƴƴere, o yetta Allah. Allah hokkimo jamu, hokkimo jawdi, hokkimo rewɓe ɓiɓɓe ɗowtiɓe, to o yetta Allah ha dow man, na ɗum khayru ndenna. nde o yetti Allah ɗo la in shakartum la azidannakum, na Allah ɓeddanan mo moƴƴere man, to en giɗo ɗum laati khayru. noy to torra on heɓi mo bo masibo yani dow maako ɗo bo na muñal, ngam muñal ɗo bo en umraɓe ɗum, dina islama pat ɗum muñal. muña ɗowtana Allah, muñata yedda Allah, muña ha dow masiboji, muña ha toñande ɓiɓɓe adama. ɗo on woni dina islama fuu. to sharru on heɓi mo ɗo o muña, to o muñi ɗo bo fakana khayra llah, ɗum laatantomo khayru. ko waɗi innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri hisab. yimɓe muyɓe kam Allah ceniɗo
hebbinanan ɓe mbar jaari maɓɓe ndi wala lissafi sam wala keerol Allah hokka ɓe ɗuɗɗum to a heɓi a laati a muyɗo kam a heɓi a laati nder ɓurduɓe en ɓe jannga ha surawol wal asri o wi wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ase muñal ɗum kam to a fotti be sobajo ma fajira a wasomo wayne am useni habdu muñu ta ñaamu haram muñu ha dow halal to ɓiɓɓe adama tooñima muñu a ɗowtano Allah muñu ta yeddu Allah muñu ha dow masiboji ɗi Allah jippinta ngam o wi wa tawasaw julɓe gasotiran on ha dow man ngam muñal ɗo ɗum diina pat on woni muñal se o wi en ha fahin goɗɗo laatiɗo julɗo ɗum bo laatoto co'itittoɗo ha Allah o tuuban na o selan kam to o seli ɗo o tuubana Allah tuubuɗo ɗum moƴƴere ma pindire Allah hokki en a waɗa hunde nde yarete ha nder yiite to a wasmiti a tuubini se a tawa jawmirawo yaafima ha majum to ni a tuubiri be sharɗiji tuubu man kanji ngoni to haqqe man hakkunde ma be Allah a wasmita a acca wadgo geddal man nden a waɗa banni man ɗo bo iga yeeso a yottayi gargara na a wari maygo on a hultori on a wi a tuubi ɗo ka to banni ga jaɓatake e a waɗa ɗum bo iga yeeso alamaji darngal mawɗi ɗo mbanga se a tuuba iga nange fuɗiray hirnange iga dabbatul ardi wurtaki woodi dabbatul ardi ɗon iga wurtaki naga to nabiyina salih to da alamaji darngal mawɗi ɗo pat a tuuba iga ɗi mbaɗay ɗo kam tuubuma jaɓete to ni a ɗoppiti a acci gedde man a ɗuɗɗini istighfar to ɗo kam hakkunde ma be jawmirawo to laati hakkunde ma be takle Allah bo haqqeji maɓɓe ɗi a foti a hokkita ɓe haqqeji maɓɓe to ɗum ko a yahata a toroɓe yaafuye hemyinto bo a toroɓe yaafuye to ɗum ko hemyinta ko a hokkita ɓe a wala hemyinta ko a toroɓe yaafuye bo masalan goɗɗo man maayi ɗo bo tum a ɗuɗɗina istighfar a toranomo kanko man be ma fu a toro Allah ceniɗo yaafe to haaɓi adama ɗo ko sanni ɗum haala wiigomo o yaafe be haala hokkitugomo haqqe ɗo kanjum on sanni ɗum ha hakkunde ma be ɓi adama to amma pat goɗɗo marɗo hakkilo kam to haqqe ɗon hakkunde maako be ɓi adama man ɗo o habdan o sendira be man iga ha duya ɗo o jaɓata ha ɗum yotto lahira kam ngam to ha ɗum yotti lahira kam ha ton dollar wala euro wala sefa wala riyal wala naira wala ɗume ɓe joɓirte kuuɗe ma a laatotono a juuli julde wonde a suumake a hijji a huwi kuuɗe naafilaje sumayeje ɗorayeje amma a tooñi o a fiyi o a ñaami jawdi o a ñaami neɗɗaku o to ñalawmaare darngal ɗo kiita ɗon a yoɓan nden ceede bo wala saare ma wala haa ton takko a wosa a yoɓira ɗume a yoɓirta kuuɗe ma ɗe a huyinogo julde ma wondego kanjum ɓe koosata ɓe joɓira ɓe to ɓe joɓi ɓe ɗum timmay yonta kam ɓe koosa zunubaji maɓɓe ɓe gartirane ɓe koosa zunubaji maɓɓe ɓe gartirane en ɗo janga wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya kuuɗe maako boɗɗe timmi kuuɗe kalluɗe himɓe garti ha maako misan maako je kuuɗe boɗɗe kam wala to kanko ɗo joɗorde maako ha hawiya kadi kiilo kuuɗe bo ɗon ko ɓe kuuɗe mum fondete boɗɗe ma be kalluɗe ma nisete Allah sindoyi wa nada'u almawazina alqista li yawmi alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a
wa in kana mithqala habbatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Kilo kuuɗe ɗo walline nafsu pat toñatake, kala nafsu fu dede ko huyi ɗo kanjum on warjete. Ko bo fodde gabbel sarawo on ɓi adama huwi hayru o hokkitite mbar jaari man, ko fodde gabbel sarawo sharru o huwi bo o warjititte ɗum. ɗume woni gabbel sarawo? Gabbel sarawo ɗo ɓe ɗon mbiya ɗum be bolle himɓe hirnange atom. Atom ɗo kungel ngel ɓuri famɗugo, ngel yiyata ko bil aynil mujarrada, be gite mere ka yiyata ngel. Allahumma ɓe mbi to suudu sekkoru nange ɗo fuɗa, a jooɗi ha dede jayli nange nastirta ha ɓurɗe sekko man ɗo, a yiyan kuukoy ha ton, kuukoy ni. Moy meeɗi ɗum yigo? Ha on ceedo on ceedi ɗum ɗon non man ɗo na? To fakat to a jooɗi nange ɓurɗe nange ɗo nasta ɓurɗe sekko, a yiyan kuukoy ni ɗo saalo. To ɓe mbi ko suudu tappandu ko tolfuto ɗo mari ɓurɗe a yiyan ɗum. nden ka en gonɗini hardal ka ɗon, to kuugal ma ko noon foti mbar jaari maagal a fottan be mum. ɓe ɗon mbiya ɗum atom zarra. to zarra el ɗo no ngel famɗiri pat a perdata ngel ñande darngal, a hokkititte ngel. kanjum on waɗi yimɓe feere en nanata ɓe ngari ñande darngal ɓe laati ɓe muflisun ɓe ndewi Allah ha duniya, amma ɓe tooñi yimɓe bo. to ɓe ngari ɓe koosi kuuɗe maɓɓe pat ɓe joɓiri ɓeya, ɗum timmay, ɓe koosi gedde ɓeya, ɓe ngartirani ɓe ngarti ɓe muflisun. mbiya to goɗɗo commerçant ta'i, oɗon no filo ñamale wa'i mo, saare maako ɓe koosi ɓe joɓiri goɗɗo, mota maako ɓe joɓiri goɗɗo, la gaddarallah, kuukoye maako pat ɓe nangi. tenda ka o jooɗi jungo mere, rewɓe doggi kootiya mumen, ɓikkoye cankitake, o arti muflis. to non mo huwanayi hoore mum pat ñande lahira ɗo nonno o tammi wartugo. so ni laatake o tokki laabi ɗi wartirta mo o muflis man, ñaamugo neɗɗakuuji yimɓe, tooñaago yimɓe ɗo ɗum jeyaɓe Allah mari ɓe. to a tooñani mo tagdi maako ɗo tatan mo o accete, o hoosanan tagdi maako ɗo haqqe mum o hokkita ɗum. kanjum ɗo waɗan ɗum ñalawmaare guda, ñalawmaare juunde nde kiita hakkunde ɓiɓɓe adama, hoosana wayne haqqe mum ha wayne hokkita mo. ñalawmaare man nde mari inɗe ɗuuɗɗe: yawmul qiyama, yawmul jam'i, yawmul tagabuni, yawmul fasli. ɓe mari inɗe ɗuuɗɗe masin: alwaqi'a, alhaqqa, alqari'a. nde ɗo mari inɗe ɗuuɗɗe. yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. ni Allah sifiri nde. to kadi derɗiraɓe ko moyjo haani o tiiɗana hoore maako ɗon no hisirta. ɗo on to goɗɗo be hakkilo kam. to a perɗo kam heftu noy hoore ma ɗo hisirta, ɗo on woni a perɗo. amma a perɗo a jambi yimɓe, a mofti jawdi, wallahi a feray, wala humakijo banama. haqqeji yimɓe on a mofti, a wi a waɗiri jawdi kam, anon woni mo feray. amma a perɗo a tokki laawol ngol hisnata nafsu maɗo, ñalawmaare nde goɗɗo doggata himɓeji mum ɗo, an ka wala ko a hulata ñande man, a heɓi ɗum bo ha dow lesdi ɗo, to ɗo kam a perɗo, an ka marɗo hakkilo. derɗiraɓe, ramadan luggi, en bolwino ha aran maaru haala wallitugo himɓe tampuɓe. useni en paamu ɗum, nde weeti fuu jemma waɗa nange waɗa ramadan dilli, jemma waɗa nange waɗa ramadan dilli. banni ha ñande feere ɓe mbiya en ndu timmi. to wala ko a heɓi a huwi ha nder maaru ɗo ni a waɗi asa, ngam a annda mawri tawetena tawatama. ɗuɗɓe en cuumodirowani hikka ɗo tawayɓe.
bal ko ndu daroɗo fu woɗɓe ɗon amma hande ɓe ngala to kadi ƴoyre ma be dabare ma holle ni a huwa a ɗuɗɗina kuuɗe hayru ha nder lewru ɗo ya an mo Allah halfitini culeyje Allah halfitinima jawdi ɗo Allah mo'anima to a be hakkilo no a dillira ha aljanna on a yahan a hokka talaka en ko ɓe ñaama nder suumaye ɗo goɗɗo mo talakajo wawata wadgo non wala kanko ma oɗo tefa ko o ñaama to an bo a wawi waɗugo non useni ta shaydanu hiile a hokkay talaka a hokkay miskin a hokkay atime en a hokkay ñawɓe a hokkay pursina en a hokkay rewɓe wortalɓe a hokkay weelaaɓe useni ta shaydanu hiile ni ha lewru ɗo timma a waɗay non bal yimɓe ɗon bukaɓe ɗuɗɓe talaka en wato sina goɗɗo waati hakkilo heftataɓe be haaje iri maɓɓe fu ɗon sey goɗɗo numa to Allah hokkima hunde ɗon ha jungo ma ɗo na sey mo wari be tasayel mum torima woɓɓe feere ɗon wato ɓe torata yimɓe ko ɓe ngala ɓe torata kanjum kam ɓe ceni hoore maɓɓe ha man ɓe toratako yahsabuhumul jahilu agniya min atta'affuf goɗɗo mo andaka tanma ɓe jaynitiɓe amma ɓe ngala iri maɓɓe bo ɗon sey en ƴoƴana ɓe nder maɓɓe liman en men ɗon en ɗo mari liman en ɗo nume pattule maɓɓe woɓɓe feere naaton juulurde nde ardoto woni sey o ummo ha saare maako o dilla ha juulurde ɗo nden o wala komi wi en ƴoƴana ɓe ɗo en taskito en ndaara liman en ɓe en anndi ɗo pat ɓe ɗon mari ko ɓe ñaama ɓe ɗon mari ko ɓe ngarda ha juulurde nde ɓe ardoto ɗo na to ɓe ngala en mballituɓe le na goɗɗo gooto en mbi waɗana ɓe en kawtule en kotisa en mbaɗana ɓe na ɓe acci sungulla maɓɓe ngam ɓe ngara deydey lerman ɗo ɓe ngara ɓe ardo en na en mbaɗu liman bana juulurde ɗo wakkati waɗi tawi mo ha sabon gari na sey o dogga law o warta ha ɗo ngam ha ɗo o ardoto to irin ɓe bo sey en ƴoƴana ɓe en kefta ɓe ɗo cuklani ummatore islama zamanuji ɓoyma ɓen joɓan ɓe ha baytul mal ɓe dokkan ɓe jonta bo baytul mal wala sey en ƴoƴana ɓe ladan en ɗon tullan liman en goo ngam liman kam inde maako liman ɗo na ɗo hokka mo daraja feere goɗɗo ɗumanan ni boro sappo wiya mo waɗanam do'a amma e ladan bo on meeɗi yigo goɗɗo wi ladan waɗanam do'a na to ladan en ɗo mbataneɓe hakkilo wonko ɓe jogani en goɗɗo ummo baɓol ɗo jamdi tati ƴiyende ɗo toɓa yaake setingo setinago arande o waɗi sey o wara ha juulurde ɗo ladan feere laymaru fo wala bo mo fimti hefti dadan ɗo ndikka mi sodanamo laymaru to wi'ay ndikka mi sodanamo mota ladan na hani sodanego mota o wara o yecca en nde wakkati waɗi ngaren juule ladan en ha lesɗe goɗɗe feere ɗo étage ji ɓe mari amma ɓe ɗo kuwa kuugal maɓɓe ladanku ha men ɗo wo ɓe mbi goɗɗo to ladan kana talkiɗan banni ɓe mbiyata na ladan ku talkiɗinimo hoddirore Allah on talkiɗinimo amma ladan en ɗo mari étage ji sappo e gelle ha lesɗe goɗɗe feere ɓe ladan en bo to ha nder himɓe walleteɓe ɓikkoye atimi hoyɗo en bolwi ko ɗuuɗi en lornitan on rewɓe wortalɓe ɓe worɓe mum ma yaccidi ɗum be ɓikkoye man ɓe ɗon walleteɓe ka ɗo waagi ha nder société ɗo bal ko ɓeeɗo enregistranta en ɗo na ɓe walleteɓe na to en kirritake kam ɓe ummo ha ci'e maɓɓe ɓe joɓa moto ɓe ngara ha juulurde ɗo ɓe joɓa be ceede maɓɓe appareil ji ɓe enregistra ɗo ɓe coodi be ceede maɓɓe ɗume ɗum ɗo hokka ɓe enen on ɓe kuwanta ɗo na mo kala hirrititto ni kamɓe ɗo kamɓe fuu ɓe walleteɓe no ɓe ngardata yonta ngam goɗɗo soodi motayel hokki goɗɗo enregistre o wimo an kam mi hokkima deydey ha ngendamma fannu motayel ɗo woodi ka pat
yaake waaju kaza be kaza to a yiɗi ma bo a yoftanamo a yahu a enregistrera tan an kam min bo mi heɓra ɗum mbar jaari na waɗan ma bo appareil mi yiya ɗo hoosira ɗo an kana téléphone ma on aɗo hoosirana wayne am ko waɗi appareil ji ɗo waagi ni ha luumo ni a hoosa téléphone ma on aɗo enregistrera na faka to a ƴamannomo ka o wiyete mi wala on to yewle soodo appareil man war hokkumo na heɓran ɗum mbar jaari to irin ɓeeɗo ɗo ɗo waagi ha men yimɓe feere ɗo yaha jahaale ɓe ngari ɓe ɗaggi woɗɓe feere ñamaale tokki ɗum bal ha ɓe nangi saare mum fuu irin man ɗo waagi to irin ɗo pat derɗiraaɓe to Allah halfitini on jawle ɗo kabde on kefta ɗum ko on keɓa yimɓe professeur en psychologie ardo on bo to onon on keftata on keɓa yimɓe annduɓe psychologie horana on hefta kamɓe ɓe keftan ɓe mbiya on da oɗo ko hani wallego da oɗo hani wallego on balla ko ɗon fu mbaɗe walleteɓe ka ɗo waagi ha nder men ɗo bal walleteɓe ɓuri ɗuɗugo jonta to a wi a laaran jam en jawle be modiɓɓe be ardiɓe na kamɓe ɓuri famɗugo ha nder société ase nden ka tampuɓe ɗo kamɓe ɓuri ɗuɗugo goɗɗo feere jonta ɗo en ɗo cuumi ɗo ni amma wuddoyaake feere ha oɗo heɗito waasu ɗo o itta hakkilo maako ha ɗon o numoya no ko o yewirta suuma e magariba ɗon ha en jooɗi ɗo ni ɗon non man ɗo wonan o itta hakkilo maako ha waaju ɗo nanta boɗɗum sam kikiɗe to ɓe ɗon gewta yaake to o sumti ɓe ɗon gewta e mbi wayne wolwi haala kaza o wi ase mi nanayi min kam yaake man ɗo ɗon no numa no o yewirta suuma e to irin maɓɓe ɗo ɗon to pat fe en kefta en ɗo mari kuuje ɗiɗi haa ɗum go'o kam en keɓi laawol mbar jaari ɗiɗi bo en balliti tana en men en ballitira be ihlas en keɓra ɗum mbar jaari to kadi wallititteɓe kam ɗo waagi bana no mi wi on goɗɗo ummo yaha dofta ɗoole o nasta o laara ñawɓe waaliɓe haa ton ɗo nda soyde njamu nda soyde ko jogi ɓeɗo ɗo na ɓe yurumɓe na goɗɗo nastale ha suudu wooru ni o wiya useni mo mari ordonnance haɗo pat wadda mi sodana ɗum lekki mum to goɗɗo waɗi banniɗo na ɗum hunde tilimde na amma a meeɗi waɗgo non na a meeɗi waɗgo na goɗɗo meeɗiyam miɗo wolo haala man tum goɗɗo meeɗiyam hokkugo ceede o wi mi yaha mi sendana ñawɓe ha hôpital mi yahi mi nasti momi hokki fu ɗo ruuɗoyam ni momi hokki fu ɗo ruuɗo mi hinnoye ɓe wi kay ɓe hulan haala pamla mi wi to mallum en god habre wato tawhid tabitay tawhid on tabitay a hokka goɗɗo hunde fu o hulan pamla o jaɓata mi lorti mi yahi mi yecci oɗo man mi wi mo ñawɓe kam cali o wi to hokku an kam o a yibbukaɗo fu tan yo haala man bo nde mi wolwino ka hitande ka waɗi ha hikka fu yimɓe ɗo ngara ƴamta mi wiya wallide jawino ɓe cali ha doftago min kam yiɗi wallide bo hitande woore on wari no je banniman amma ha jonta yimɓe ɗo ƴamtami to kadi noon man ɗo fu ɗum hunde tilimde to goɗɗo waɗi o yaha ha dofta o mo'ana yimɓe waaliɓe ha ton ɗo woɓɓe feere ɗon ha fursina ɗo ɓe mbaɗay ayibe bal subha on nangi ɓe to irin maɓɓe bo ɗon waɓe ayiɓe ɗo heewi amma ɓe waɗay ayiɓe bo ɗon woodi hitande goo yimɓe ɗo gewta ɓe mbi ta hulu ko a waɗay hulu ko a waɗi dottijo feere ɗo jooɗi o wi kaay na non mbiroton mbi'e Allah hisnu on masibo tan o wi min hoore amon giiɗo mi yaari coggal ha humma aafiya mi yahi ɓe corrinayi ɓe njoɓiyam mi ummiti ha tike miɗo hoota ha werde am ha janngo mi ummito mi fotti ɓe ɗo kaɓɓi gujjo se o wi to ndawo ɗon mi sorrani o wi ɓe nangi mo pursina duuɓi ɗiɗi o wi ɗoɗo ɗo no on mbirata ta hulu ko a waɗay hulu ko a waɗi o wi ɗume mi waɗi toon kadi wala ko mi waɗi amma ɓe nangi yam pursina duuɓi ɗiɗi o wi min ka komi wiyata on tore Allah hisnu on masibo tan to banni sadaka bo derɗiraɓe faddan masibo ɓe mbi julɓe ɗo mari balmi ɗiɗi mawɗi
bana himɓe duya bo mari balmi ɗiɗi mawɗi amma julɓe man kirritaki woɓɓe maɓɓe. woodi balmol ɓe mbiyata alqumbula zarriya be alqumbula nawawiya, bombe atomique be bombe nucléaire. nasara en ɗo mari ɗum. julɓe bo ɗo mari jeemum ɗiɗi, addu'a'u wa sadaka, do'a be sadaka. kanju ɗo faddante. sadaka ɗo faddante masibo, do'a ɗo faddante masibo, hokkete bo deedei ko a tori Allah. to kanju balmi man ɗiɗi ɗo en joguɗi boɗɗum, en tilminuɗi, en dokku sadaka yimɓe tampuɓe, e bo en toru Allah. torde ɗo ɗum balmol. o wi lama ataytukum min kitabin wa hikmatin, mi hokki on deftere be hikma, kanju woni faamu ha diina. ɓuri a jangirama bi fathi laami, lama min lamaɗo, o jangiri ɗum bi fathi laami, wa bi kasri ha jangirama limabo fu ɗum qira'a. amma ɓuri a maako ha deftere nde na bana ɓuri a jeeyi jalalayni. fukaraɓe on mi wolwanta. jalalayni ka istilahu mum to o wima ɓuri a, qira'a man shazza, ɗo ga'ida maako. to o wima ɓuri a ni qira'a man shazza, amma oɗo na non. kanko to o wima ɗo qira'a non man ɗon on, qira'a non man ɗon. o wi jangirama lama be lima bi kasri ha ma takhfifi siddata, na lamma lama fil qira'ataini ha qira'aji man ɗiɗi fu. qira'a lima be qira'a lamma fu lama fu siddata, ɗi ɗiɗi fu ɗi siddata. faman qara mo jangiri bi fathi lami be masugo lamuwol dow lama, qala o wi ma'na al aya, ko woni ma'na aya kam wa id akhadha allahu mithaqa annabiyin, nde allah hoosino alkawal annabo en min ajli alladi atahum, ngam sabbu ko o hokki ɓe min kitabin ibgo e deftere, wa hikmatin e faamuki diina. summa ja'akum rasulun, hootine laaɗo warani on, yani ko o muyata yani ko muyata dicru muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi tawrati, innore annabijo ha deftere tawreta. la tu'minunna bihi, on nuɗɗinan mo, lilladi indakum, ngam dalila ko wonno har mon fi tawrati ha tawreta, min zikrihi ibgo e innukimo. ɗo ka ni mana man nden. wa man gara mo jangiri bi kasri lam be masugo laamuwol lesli ma ataynakum bo, ɗo bo ndenno ɗum wonata ja'ala gawlahu, waɗi konngol allah la tu'minunna bihi ɗo, nden kangol man ɗo min akhdil misaqi, ɗum nder hoosugo alkawal on ngol woni. alkawal man hoosama dow banni. kama yugalu banno wiyete akhadtu misaqaka la taf'alanna, mi hoosi alkawal ma a waɗan kaza, nden bo dow laawol ngol on kadi on bo yahiri. li anna akhdha al misaqi, ngam hoosugo alkawal bi manzilati l istihlafi, ɗum ɗo dari dow daraja hunayere. wiya to goɗɗo huni wi waɗan hunde. fa kana ma'na al aya, nden ma'na aya laatoto wa idha stahlafa allahu nabiyina, nde allah hoosino alkawal ha annabo en, lilladi atahum, ha ɗum ko o hokki ɓe, min kitabin ibgo e deftere, wa hikmatin e faamu diina. mata ja'ahum rasulun, ko nde ne laaɗo warani ɓe mo saddiqun, gonɗinɗo lima ma'ahum, ko wondi be maɓɓe, la yu'minunna bihi, ɓe nuɗɗinan mo, wala yansurunnahu, ɓe mballan mo. nden boni wa gawluhu, konngol maako summa ja'akum rasulun, hotine laaɗo warani on, yani ne laaɗo man muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, ɗum annabijo muhammad, musaddiqul lima ma'akum, o gonɗinɗo ko wondi be mon. wa dhalika, bolwa ɗum ɗo, anna allaha, noni allah wasafahu, tindinirimo, fi kutubil anbiya'i, ha defte annabo en, almutagaddima, artunoɓe, ha annabo en salinoɓe, allah sifirimo ha ton. to sifaji man ɗo ɗi tawaɗi ha defte maɓɓe, ɗi tawaɗi ha defte maɓɓe. to wa sharha fiha ahwalahu, o sarhi ha ton yakeji annabijo pat. fa idha ja'at sifatuhu, to ni tindinoje mako ngari,
wa ahwaluhu be yakeji maako mo ɗaabiga tan ɗum ɗo himƴotiri ɗum ɗo yaadi fi kutubihim be ko woni ha defte maɓɓe almunazzala jippinaade nden kam fagad sara musaddiqan laha ɗo on woni kadi o laati o gonɗini ɗe ɗum laati ɗum gonɗini ɗe kadi fa yajibu l imanu bihi nden ka nuɗɗingo mo wajibi wal inqiyadu be ɗowtanago mo li gawlihi ngam konngol maako non ko li gawlihi ngam konngol maako wala mu gawlihi to e ɗo ka dari ha li gawlihi ɗo wala mu gawlihi laamuwol konngol maako ha la tu'minunna bihi ɗo laamuwol man wolwanta kangol man ɗo laamul kasami ɗum laamuwol hunayere wallahi on nuɗɗinan mo ni on ɗum wonata en andi jawmirawo o hunorto be takle maako amma dagata ko takle ka hunoro be takle sey ɓi adama hunoro be Allah ko bo be sifaji Allah ɓi adama hunorto amma Allah kam o hunorto be ko o tagi fuu to kanjum en mbiyata yimɓe nahwu mbiyata karfeje hunayere ɗon tati alwaw wal ba wa ta to ɓe mbiyo waw kam hunorte ha inde wangunde wallahi wallahi ha inde wangunde amma hunortake ha inde lameri a wiyata ko aksamtu wahi a wiyata aksamtu wahi se be wawka se ha inde wangunde to be bo a hunorto ɗum ha inde wangude a hunorto ɗum ha inde lameri kayen bo jaɓan ɗiɗi fuu a wiyan aksamtu billahi aksamtu bihi to enoy teebo teeka se inde Allah tan hunorte be te a wiyata tal rahmani a wiyata tal jabbari a wiyata tal gahari kanjum ka se a tallahi ɗo tan ni himɓe modiɓɓe nahwu mbiyata ɓe cendi karfeje man kadi to o wi laamul gasami takdiruhu wallahi la tu'minunna bih wallahi on nuɗɗinan mo wala tansurunnahu on ballan mo qala albagawi ɗum modibbojo fassirowo o wi qala allahu azza wa jal allah tedduɗo mawɗo wi lil anbiya'i hina stahraja dhurriya o wi annabo en yaake o wurtinno dhurriya o wurtini dhurriyaji min sulbi adam ha ɓaawo annabi adam ha ɓe koosano alkawe ɓe koosa amanaji ɓe ngaran ɓe ndewa allah go wal anbiya fihim yaake man annabo en fuu ɗon nder maɓɓe ha ɓaawo annabi adam man kalma saabihi ɓe ɗon bana pittirlaji ha dhurriyaji man ɗo ɗiɗon ñifi amma je annabo en dhurriyaji annabo en pat ɗo jalbita ni to ni akada alayhim o hoosi dow maɓɓe almisaga alkawal fi amri muhammadin ha haala ɗowtanago annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam on allah wi ɓe agrartum on kirriti on jaɓina alkawal man ɗo on jaɓi ngal na wa akhadtum ala dhalikum isri on koosi alkawal am ha dow majum na al aya kadi ha yotta aya ɗum aya on o waddiri dow banniɗo wa qala al imamu fakhruddin irrazi ɗum modibbojo fassirowo wiyeteɗo fakhruddin irrazi o wi kanko man ɗo yahtamilu jaɓan an yakuna hadha al misagu no alkawal ngal laato ma ɓurrira fi uqulihim ko tabitina ha hakkiloji maɓɓe min addalaili ibgo e dalilaji addallati kandi tiɗɗi ala anna al inqiyada dow noni ɗowtaki ɗo min allahi wajibun ɗum gajibi ɗum daga to allah min allahi daga to allah ɗo wajibun ɗum gajibi ɗum ha maɓɓe ɓe ɗowtano allah ɓe ɗowtano bo annabo en ɗo ɓe ɗowtano annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam fa ida jaa rasulun to ni nelaaɗo wari wa zaharat il mujizatu mujizaji mbangi addalla kan diɗɗi ala siggihi dow gongaku maako to nden ɓe jaɓa ɗum ɓe nuɗɗina fa ida akhbarahum to o yecci ɓe bada dhalika ɓaawo man anna allaha amara alhalqa allah umri takle bil imani bihi ɓe nuɗɗinkimo arafu nden ɓe andi tan kadi inda dhalika ha bolwa ɗum man ɗo wujubahu wajibako nuɗɗingo man
bitagririn be tabitinki ki o wi agrartum ɗo bitagriri be tabitingo hada dalila wongol fi ubuli ma kiloji maɓɓe fa hada nda ɗo huwa almuradu kanjum on ko nufora min almisagi ha alkawal go qala o wi agrartum on kirritakena yani qala allahu taala allah ɓangiɗo wi agrartum on kirritakena on jaɓi alkawal manna fa in fassarna to en passitiri inna akhza almisagi noni hosugo alkawal kana laati min annabiyina daga to annabo en on kamɓe on koosi alkawal nden ka kana ma'nahu ma'na man laatoto qala allahu taala allah ɓangiɗo wi linnabiyina annabo en kadi agrartum bil imani bihi on kirritake on jaɓi on tabitini nuɗɗingo mo na kanko muhammadu wannasri lahu be wallugo mo wa in fassarna to en passitiri bi anna akhza almisaqi noni hosugo alkawal ɗo kana ala al umami laati ha dow ummatoje on na dow annabo en ngam ɗiɗi fu wari to ha dow ummatoje bo nden kana ma'nahu ma'na man laatoto qala kullu nabiyin annabojo pat wi li ummatihi ummatore mum agrartum on jaɓi on kirritina wadhalika bolwaɗum ɗo li annahu taala ngam kanko allah ɓangiɗo adafa o laafi akhda almisaqi hosugo alkawal ɗo ila nafsihi ha zati maako wa in kana annabiyuna ko annabo en laati ahaduhu ɓe koosi alkawal man bo alal umami ha dow ummatoje bo ndano allah waɗi falidhalika ngam man ɗalaba o ɗaɓɓiti hada al igrara tabitinki wa adafahu o laafiki ila nafsihi ha zati maako wa in waga min al ambiyai ko ɗum ukki daga to annabo en fuu allah laafi ɗum ha zati mum wal maksudu ko nufa anna al ambiya balagu annabo en ɓe fantini fi isbati hada al misaqi ha tabitingo alkawal ngal wa takidihi e sembiɗinkingal alal umami dow ummatoje wa ɗalabuhum ɓe ɗaɓɓitiri ɓe bilgabuli be jaɓugo wa akkaduɓe cembiɗini dalika bolwaɗum ɗo bil ishadi be seedinki kanjum o wi wa akhadtum ala dhalikum isri on koosi alkawal am ha dow bolwaɗum ɗo ay ahdi alkawal am wal isru ko wiyete noon al ahdu sagilu alkawal teddungal wa qila wiyama summi al ahdu alkawal innama isran ɗo bi annahu mimma yusaru ay yushaddu ngam ɗum laati nder ko sattinte fiɓe ɗum laati to goɗɗo hoosi alkawal ɗo mbiya o haɓɓi hunde o sattini o fiɓi gaaluɓe mbi agrarna min jaɓi ay gaala annabiyuna annabo en mbi agrarna bima alzamtana min al iman min kirritake min jaɓi ko a lismini min ibde e iman nuɗɗingo bi rusulika nelaaɓe ma alladina tursiluhum ɓe a nelata ɗum musaddiqina ɓe gonɗinɓe lima ma'ana ko wondi e amin min kutubika ibgo e defte ma qala se o wi fashhadu ceede yani ko muyata qala allahu azza wa jal allah tedduɗo mawɗo wiilin nabiyina annabo en fashhadu ceede yani ko nufoto antum onon ala anfusikum ceede dow koye mon wa qila wiyama ala umamikum ceede dow ummatoje mon waatbayo bo annabo e noon o wolwani kadi waatbayikum e tokkiɓe mon alladina ɓen akhastum alayhim almisaqa ɓe on koosani alkawal wa qila wiyama qala allahu lilmalaikati allah wi malaika en fashhadu ceede fa huwa kinayatun kanjum ɗo ɗum kinaya an gayri madkurin ha tana innaɗo hunde nde wolwaka on nden o waddi kinaya ha dow maare kadi wa qila wiyama ma'nahu fa'lamu ande wa bayyinu bangine li anna asla shahadati ngam asli seeda ko al ilmu wal bayanu andugo hunde wangina nde kanjum woni seedako to ɓe ɗaɓɓitirima ha kiita war seeda ɗo wari yecca hunde man no nde waari a wangina nden o wi wa ana ma'akum min ash-shahidin min kam miɗo wondi be mon ha nder seediɓe yani qala allahu ya ma'shara al anbiya allah wiya onon jama'are annabo en wa ana ma'akum miɗo wondi be mon min ash-shahidina alaykum ha seediɓe dow mon wa ala atba'ikum be tokkiɓe mon